TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten. calminama e kalɗo mbaɗon wontirde tan e kalɗo kettoɗo ɗon min komin musidɗo moɗon Binta S Dia attani on ɗo titi waddude moɗon jewte jaduɗe e fayida e Fulɓe TV kay noon kawri ɗo waddude ndeɗo yewtere on ɗon mo gandanta kamne ko memmintoɗo e sengo topitagol ngol mumunteji han noon min jottanima ɗum ɗo mbaɗon guesa muɗum miɗen ɗum mbiya tan assalamu aleykum musidɗo no mbiteɗa? Wa aleykum salam, mbi'etemi ko Moussa Sow ɗo e nder Sare Sille. Sare Sille noon miɗo andi maɗum miɗo faami wondema koye nder Wulli Wes woni he tundu Basse he an noon min jottanima mbaɗo mbaɗo guesa maɗa machallah mi tawi ɗo beyi baali e ko wayno nayyi si wiyama Moussa Sow ɗo ɗo Sare Sillere tigui tigui homo woni Moussa Sow? Moussa Sow ko min woni Moussa Sow, min komi neɗɗo mo ganduɗa ko suka dillowo he ndema e gaynaka e nder leydi Gambia ngam daranade mumunteriji ɗi ha he ndema e gaynaka no ɗum yaari yeeso e nder leydi. Min tawi ɗo beyi baali e nayyi min gandi ɗum ɗo topitagol ɗum yarani e cakan maɗum koma ɗum woni wakkilare tigui wawa hen heɓade ha hono keɓirɗa goɗɗo miijo tigui tigui hono ngo ardiyama? Folo folo andi sen mbi pullo hono mijum arde he gaynaka e wawi wiyede ko tawal par ce que minen komin ƴeesiɓe min jibina min gari min tawi jinnaɓe amen ko ndema e gaynaka woni golle mumen ko ɗum woni koɓe gandirano gila sosan kala nanɗo pulagu idoto tan miijade ko ndema e gaynaka jonno ko ɗum tawroɗen kono nde wonno joni aduna o ceeñima jom mecceje kewɗe naati hen minen noon gila nde neɗɗo ƴeesi ha fuɗɗi hettinde hunde seeɗa jinnaɓe am ɓen natinmi school nden jami toon ha waɗi waktu tawmi gueɗeje ɗe ta ɗum i waɗi caɗeleji seeɗa nden tawmi haade mi joɗade ɗon hemi yaade ha mi heɓa mi jippinoya ha mi yaha university ha ko nandi e ɗum tawmi ɗum wonana caɗele ko heewi par ce que jinnaɓe am ɓe ko kamɓe tan tawi goni ga en tawmi tan ko yomi ar mi wallitaɓe e ndema e gaynaka pour mi laara ho ɗonnene wodat ko addi sansema on tuma noon ko ni garmi puɗɗimi heɗe ɗo ɗe golle pellinmi tan no pellinnomi ni mi daroto mi waɗa study jemma mi waɗa class work mi waɗa exam mi waɗa all the best mi eto kala no mbawmi etorade ha mi waɗa pass exam o tawmi simi etori noon tan hamme goto somi ƴeftimo tan wonno no Allah wawirmi ni wallirde ha mi pasa mi heɓa place mi waɗi ɗon lewru tawmi Allah emi noon wawi wallirde no simi daranima golle ɗeɗo ɗe wallirde jinnaɓe am hedow mi yaltinde hen meccal tawmi ɗon Allah mi hen wawi wallirde ha mi heɓa hen hono ko joɓitanomi ko e lewru. Machallah ɗum ɗo miɗo andi ko hunde nde gandanta nde weltini kam min tigui ɓay komi ɓiɗɗo gaynako somi yi suka memmintoɗo e goɗɗon sengo tanon hen wakkili tigui ɗum ɗon ni kam weltina tigui noon machallah eyyi a haaliɗo fi an tigui caɗele goɗɗe ɗe pewtinoɗa on tuma kono noon min jinno addude ko hitande honde tigui tigui guddidɗa ma guesa? Mba guesa tigui tigui nde garmi jottade pour fuɗɗade ɗum ko hitande ujunnaje 2016 ɗum woni 2016 kon hitan giwmi school garmi puɗitimi ɗeɗo ɗe golle garmi mbalimi jinnaɗo am o seeɗa hankadi min ndema miɗo hen soda jawkal seeɗa seeɗa ha ɗum yetti doni kos nde yehi ha natmi hen ha natmi ha kemmi hebde puɗɗari seeɗa on tuma jami mbaɗoymi business o register to AG Chambers. I wayno hona projet o ari tan uditanma an a ɓooyi fuɗɗade wono ɗum? No wona projet o ari fuɗiti because projet o he hoore muɗum kala ganduɗo kulle projet o mbo wawata wallude neɗɗo so taw na haɗa jogui happu dammi ma ɓe gara ɓe tawa eyyi an on noon oɗo ko neɗɗo mo ganduɗa ko ganduɗo hunde nde because yimɓe hewɓe ɓe si a ari tan ballal tan sa walli neɗɗo he dow ko andama ko wonani tan ɗum wawi addude caɗeleji kewɗi kono koɓe garɓe ɓe tawi business o mo yeehi ha mbo fuɗɗima kamɓe ɓe gaddi ballal mumen ɓe pawti hen pour ƴeftude ndula o yara yeeso. Min tini wondema ko laamu Gambia ngu jokkodiri ɗo he wiyeteɓe Islamic Development Bank ha mbawɗa hebde o no ngal ɗo ballal e less ndun ɗon saldu wiyeteɗo Ministry of Agriculture maɗum livestock an noon tigui tigui ko hono ɓe tinirma maɗum ko hono ɓe mbawiri wallitirade hoka binduɗo na anda ko hono? Projet o ndembo ari premiére projet o arno ko ɓe mbaɗi mbo ɓe caktimbo he nokkuji ɗi foof e nder leydi he because projet o nde wonno sa laari o projet ɗo ko projet mawɗo ete projet o wona dula goto mbo memmini par ce que projet o mbo memi fayda leydi ndi foof ɗum noon mbo sakti he DSL ji ɗi foof ɗum woni vétérinaire ji ɗi gila he district ji ɗi ha he régional ji ɗi so ko ɓen gimmino pour wadde select qualified pharmacie ji ɗi ganduɗa ɓeɗo ko pharmacie ji ko aynaɓe ɓe ganduɗa ko aynaɓe
jogiiɓe heen gandal te kadi ko fellitɓe heen. Ɓe ngoni hay saktude ɗum heen. Ɗum yaari noon haa project o he hoore muɗum ɓe ngaroyi ɓe njii nokku am o ɗo no yarata. Project director o jaati e hoore muɗum ari ɗo tawi ɓe njirlotono fii boholaji ɗi ɓe mbaɗanta tunduuji ɗi. Nden nani dillere am ari ɗo min ji'imi ɗo anti min keɓi yewtereji seeɗa okkani mi promise wonandema waɗanami ɗum siko heɓi himme wonandema no wadde ko hono ɓeni yimɓe ɓe ɗaɓita ko ma wawa min walidde. Golloɓe livestock ɓe kamen ngoni vétérinaire ji amen ɗi ɓe dari hen darde fewnde nde wonno miɗen heɓe liggodira toujours ɓe ittina ɗum noon si project ari tan kamenne si wiyama ko dula naggam ɓe liggota ɓe ɓe tinat ɓe gandat hoɓe sifa yimɓe wonta ɗum koni wonno project o wawiri min tinirde ha Allah hoddiri ballal ngal yetti. ka en noon gila ɓe ngari ɓe mballitima e ligge maɗa ɗe mbaɗata ɗe ɓay a wi'i wondema ka puɗɗinoɗo ɓe ngari ɓe tawma hen koye sengo hongo ka en tigui ɓe mballitima tigui tigui? Miɗo wawi wiide ɓe mballitima kam he cenɗe ɗe fof ko sa laari en project o mbo ari nde mbo yetti ɓe giidi ko ɓe darni suudu ndu ɓe darni suudu ndu ɓe mbaɗanimi nokku ɗo ganduɗa beyaŋeji ɗi mbawat ɗon heɓde ko ɗi ñaame ɓe dutiti titinne ha han ɓe kaɗani ɗon ɗo beyaŋeji ɗi ñamata ɗon ɓe gaddi machine bo ganduɗa tawa si a wa'i huuɗo ko a wawa ɗum tajde ha ɗum famɗana beyaŋeji ɗi pour ɗi mbawa ɗum ñamde ta ñamgol ngol weɓat. Nde ɓe gaddi ɗum na ha han titi ɓe kaɗani ɗon ne ɓe mballiti min e beyaŋeji henne seeɗa pour ko ɓeyditto he beyaŋeji he ɗum ne ɓe mbaɗi ɗum ha hantiti ɓe kaɗani ɗon no jitoni tan bohol o ɓe boholaji ɗi ɓe mbaɗata ɗi ɗi tawane he o bohol oɗon bo ɓe gaddi ɗo he nder saare fi tundu ndu fof kono bohol one ɗum ne tawa he ballal he wadde beyaŋeji ɗine ko hen nafoto somi faami ko kalɗa ko bohol o ko projet o taki ha o ari kono hona an tan adana oɗo projet? No bohol o wona min tan adana bohol o kombo adana ko tundu ndu fof ɗe ci'eje ɗo dantan closta oɗo ko mbiyata closta bohol ko ɓen gaddana bohol o ko minen fof jimbo minen ci'eje taariɗe ɗo ɗe beyaŋeji mumen gaddana o bohol mo jiyaton ɗo. Miɗen gandi noon a heeɓi hen ɓamtare te noon aɗa hen yeeya seeɗa seeɗa dammiji ɗi so aɗa yeeya ɗo ko yimɓeɓe koɓe garatna nda ko ka naɓate lumoji heyade? Gila adanmi fuɗɗade ɗo min ko ɓuri heewde ko jeygol am wonani to daral no feewi because gila nde puɗɗimi business o nde waɗi won miijoji dantan ɗi kemnomi adanmi fuɗɗade ɗum nde yehi noon ha puɗɗimi hunde nde ha fokkiti joni yimɓeɓe tini oɗo business mboyi ɗo joni ko ɓuri heew ko yimɓe ko ɗo garata surtout ardoɓe emergency ni hono joman heɓa pembugal ni ta luumo siwa joom jaylo ara tan heɓa ɗo hay jemma tawa joom si ari wawi heɓde ndamdi wawi heɓde jawdi tawi ko ngaari sohlini wawi heɓde so miɗo yaha to luumo miɗo toon yeeya kono ko ɓuri heewde ko ko ɗo yimɓeɓe ɓurata arde cooda. Machallah ɗum ɗon miɗo andi ko ɓamtare tigui kono a yiyata ligge maɗum yaaru yeeso mo gandanta heɓani ruttu ɓawo ne ho anne aɗa ɗo tama caɗele ɗe gandanta ko ɗen keɓɗa ɗo? Caɗeleje giɗo saabu no mbiɗani tan ligge kam kala ɗo ngoni waɗi caɗeleje caɗaleje gonɗe ɗo ɗe noon ɗum e tawa he golle eyi because si a laari han ɗo jojoni golle ɗe no jarata ɗo ni hay nokkure nde ɗo on jii no pewniranmi ɗo ni ɗum e tawa he caɗeleje ɗe titi ko na ɗum koni a yiɗi gayi ɗi jiiɗon ɗo ni komin coppa leɗɗe min gadda min mbaɗana ɗi hen par ce que han gueɗeje ɗe a wawata wadde ko negol mbiɗa tigui ko negol hunde ha ɗum yaara yeeso ko ma pewnana ɗum ɗo ɗum woni ete gayɗi ɗonne ko caɗele seeɗa to sengo gayi to sengo beyaŋeji to ne ha han si a laari yan beyaŋeji ɗi to sengo ñamantereji mumen to woni to ɗonne huuɗo ko jojoɗo woni ɗo no jaaɗon jiiɗon toon ni jogui caɗele seeɗa because min cohlat so tawi ndiyam wawi heɓade pour komin mbawata wadde toon to gadin to a tawat ndiyam ɗam e huuɗo ko ndungu e ceeɗu wawat yaade a tawat kala no wawi kala no beyaŋ maɗa o foti a heɓan ñammindemo no fotiri ni siko joni sa laari yan so tawi woni ndiyam ɗam manki seeɗa kal tan ɗum ɗeɓat waɗande sangallo ngo caɗele pour keɓgol no huuɗo ko yaari yeeso ha ñamde nde heɓora no fotiri ni ko ballal noon tigui kono ha han simin cohli han ɗum ne hen fot yiiɗa e kadi titinne ko wayno hono no jiiɗon ɗo ni sangallo o ɗo no wayni ɗum ɗonne ha han ko caɗele no feewi eyi. Yo miɗa andi tan yewtere nde wawata judde tigui tigui nomin jiɗiri ni kono noon si tawa aɗa ɗon taaɓe konngol ngol mbawɗa haalde ɗo tan a yiyat wawede sodde yewtere nde min lamdi am ɗi ko ɗo ɗi foti. Miɗo jogui konnguli kay ko heewi kono noon no mbiɗani tan wadde time o okkirani neɗɗo ido jarna on yetta Allah no feewi yetta Allah he ballal ngal waɗanta en yetta onon midiyaji ɗine yetta projet o e hoore mum
yetta Department of Livestock, yetta Ministry of Agriculture wadde kamenne ɓe tawa yimɓe ɓe ganduɗa ko dariɓe jemma e ñalawma pour yiide aynakoɓe leydi Gambia han ha ɓe tine par ce que waɗino waktu jawtuɗo sa wino ka gaynako yimɓe ɓe ko jaltama ɗum tinano kono hande sa laari han ɓuro sa wi ka gaynako tan ta haɗa farni e titi tawa ko hunde nde ganduɗa ɗum waɗi saware hay he konngol ha he gonka hakkude ma he yimɓe ɗum noon miɗo yetta Allah miɗo yetta laamu o he hoore mum kos laamu o ne mboy dari han pour wallide aynakoɓe e nder leydi e ha gaynaka ka wawa yarude yeeso ɗum yimɓe ɓe topitorano ni gaddanteno ni opportunity ji e project ji han mi yii ko noon laamu o ne mbo darori pour adande mumunteriji ɗine no ɗi mbawata yarude yeeso ɗum noon mi yetta Allah mi yetta ɓe mi jarnorane yimɓe amen ɓe ganduɗa koɓe min mbowi liggodde jemma e ñalawma kamenne ɓe darani ɗum woni minen aynakoɓe ɗum woni National Livestock Owners Association ɗum woni NALWA kamenne toujours kala ɗo neɗɗo liggoda to fati e sengo ndema e gaynaka tan jejittaɓe accataɓe ɓawo koma jarnaɓe e dow inde président mumen o Ibrahima O Diallo kañumma he entaya kala wonɓe e nder NALWA e kala pharmacie ji e nder leydi he miɗo ñaago Allah yo Allah nabran en gaynaka ka e ndema ka yeeso ɓeydana en kawra e nder leydi he mi jarna laamu o e dow inde His Excellency President Adama Barrow kañumma he Ministry of Agriculture ko ɗum woni ministre o Mr Dr Demba Sabally kañumma he entaya kala liggotoɓe sengo laamu ngu fof surtout agriculture miɗo ɓe jarna no fewi yewtere nde miɗo wawi hannude ɗo ko woni he miijo he ko e heewi kono no mbiɗon ni time o okkirani ɗum noon mi yettiɓe fof mi jarniɓe mi kontina mi salmina mi jarna Islamic Development Bank e ballal ngal ɓe jogui e walide leydi ndi e walide ɓiɓɓe aynakoɓe nder leydi ndi onon ne on jarama a jarama ko on ɗon wonno Moussa Sow mo gandanta ko gaynako e toppittoɗo mumunteji ko wayno be'i baali e nayyi ɗo nder saare Sillere ɗum ɗon noon koye nder Wulli West woni e nder tundu Basse he e ko min musidɗo moɗon Binta S Dia wonanno on ɗo tan Besel Media on ɗon biyeteɗo Abdoulaye Mbalo ko kam won to caméra to giruɗo ɗon Fulɓe TV ha he waktu goɗɗo on jarama. TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten sayamin Fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men Fulɓe TV wari to men Fulɓe TV ɗandari ko nde welna ɓerɗe men Fulɓe TV wari to men golle Fulɓe TV teddinoyi finatawa men golle Fulɓe TV